ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل konon tigi be Bela TV en donima dendangal julbe to mbawi wonde e nder windere nde on togol ceerno men ceerno Daha Dukke en donima yo Allah harnumo aljanna debbo hen e gorko hen emin calmina ɗumen emin calmina ɓe ko adi fof salminandu islam hakkude julɗo e julɗo bandu ko assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu onon fof oɗon mbiye noon ko yanti hen ko emin juuro manan no tijani yanke juurorto tijani yanke bandum emin juuro on ngol ɗon juurogol onon tijaniyankoɓe no tijaniyanke juurorto bandum salminadu adandu ndu ko huftidindu fofof ngolɗo juurogol ko juurogol ngol tijaniyanke juuroto bandum tijaniyanke emin juuro kadi ngol juurogol so tawi ɗum ɗon ɓenni emin mbiya yettode wodani Allah ngal ɗo kawrital e ngal yooɗi no feewi e ngal yooɗi min no feewi nduɗo noddandu ina hawrani min no feewi minen fo e jogade ganto manan kono emin gandi min nodda koko min jiɗi noddede emin gandi nodduɓe min ɓe ina jiɗi noddude min emin gandi minen noddaɓe ɓe emin jiɗi noddede min jaabo nduɗo ngol ɗo jaabagol holɗum min garda koyɗe amen min daña manan ko dañeteɗo ko holko dañeteɗo malal ngal ganduɗa ko Allah tan andi joom deftere mbi yafuusu bihil muhaddisu wal mustaqi ina malde ndeɗo jonde ɗo annabi sallallahu alayhi wa sallam mantete ina malde ɗum kaalowo e keɗiɗo fof ko nden ɗon jonde min nodda emin gandi kadi nodduɓe min ɓe kadi ko iɓɓe min jiɗodiri saabi Allah ko ɓen goni sababu noddugol ngol ɗum noon alay saago min noto on min daña ko dañeteɗo ko yo Allah hokku en ko dañeteɗo ko holko dañeteɗo ko yidde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam holko dañeteɗo hettade nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ina mante kettoɗa naata e nofru maɗa naata e ɓernde maɗa maleɗa aduna el akhara fof yo Allah waɗan ɗum nodduɓe ɓe waɗana ɗum noddaɓe ɓe ngam daraja nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mana emin mbiya emin jetta Allah emin jetta on onon bandiraɓe ko mbaɗɗon ɗo ko hunde moƴƴere no feewi ɗum ɗo in dalla ala sey ko haaloɓe mbiyata ko so wonko tindini manan yadullu ala mahabbati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam en mbiya ɗum ɗo so wonko tindini ɗum wonko tindini ha heewi holko ɗum tindini yidde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam onon oɗon poti yettude Allah oɗon poti yettanede Allah onon dey on jeddani waɗoɓe mawludaji no gurtino jamma jibinede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sinno ko yeddunoɓe ɗen ɗon jonde mbaɗata manan ɗeɗo jonde ɗum ɗo ko yettude Allah no feewi ay so Allah haajani neɗɗo moƴƴere o heblantu ɗum gueɗe moƴƴe ɗe kanko maccuɗo Allah kaajanaɗo moƴƴere nde o waɗa ɗen golle masalan ɗum woni ɗum ɗo ɗum ene tindini oɗon jiɗi Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam wonno so neɗɗo jiɗi nelaɗo Allah tan jiɗi Allah jiɗgol ngol ko ngol gotol in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu yidde Allah woni yidde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yidde nelaɗo Allah woni yidde Allah ɗum ɗo ina tindini ɗum min ñaago Allah e daraja nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam biɗo tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azim nelaɗo Allah wi ñagoroɗe Allah darajam oto Allah omo mawni no feewi emin ñagoro Allah e daraja nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mawɗo o yo Allah yoɓon moƴƴere emin ñaago debbo e gorko kala baɗɗo e ɗoɗo sifa mbuɗu muɗum walla golle muɗum walla tampere muɗum ardiɓe wonɓe yeeso ɓe almami o e naibeɓe muɗum e heɗɓe caggal e wallodiroɓe mumen fof yo Allah yoɓɗumen moƴƴere yo Allah wande ɗo moƴƴere
ko moƴƴere yidde nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah noon yaqulu aw kama yaqulu man ahabbani kana ma'i fil janna. Kala jiɗɗo mi mine muɗum gondata to aljanna yo Allah wattuɗen enen fof e ngol ɗo giɗgol. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗɗe ɗo golle sikki ala ɗum ɗo ko golle ngoni ɗo wadde ɗiɗo tillisaji wadde ɗeɗo bekteteje wadde jawɗele mumen ina deppiso ina mbaɗa hen ɗum ko ñamde ɗum ko sa ɗum ɗo hoɗi ɗum ɗo ko tindini ko yidde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yo Allah jaɓɗe ɗo golle. Al fi'lu misdaqul lisani anduɓe mbi gollal woni ko gonɗinta ɗemgal. Seydi Alhaji Malik wi wa laysa naf'un ala hubbin bila amali. Manan nafoore ala miɗo yiɗi tawi haydara mi gollotako. Ɗum ɗo ko dalilu tengtuɗo ɗum ɗo waɗɓe ɗum ɓe ina jiɗi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. ina jiɗi wonde sababu mantede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah yo moƴƴere ardiɓe mbimi ardaɓe fof yo Allah yo moƴƴere notitiɓe ngal ɗo kawral e tawaɓe ɗo fof yo Allah waɗ ngal ɗo kawral jaafangal bakkatuji. Kala garduɗo e bakkat yo Allah yaafo ɗum bakkat o ngam daraja nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Kala garduɗo e rafi mum ko wullitto yo Allah sellin ɗum sababude nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Kala garduɗo e haaju dagiɗo yo Allah subhanahu wa ta'ala humto haaju o ngam daraja nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. So tawi ɗum ɗon ɓenni min calmini on wuɗɗo salminani emin jiɗi alliqde tan e ko musidɓe men ɓeɗo almuɓe ko ɓe mantanno nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko minen nenene min barkinoro hay sinno ko konngol min kaala hen. Holko min mbiyata hen oɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o de ina weeli mantude o de ina weeli yidde yo Allah waɗe en yiɗɓe mo bi ma'na al kalimati yo Allah waɗe en mantoɓe mo bi ma'na al kalimati. Kono noon paamen noon oɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o de ko koɓe kaali ɗo joni ko tan ɓe mbiɗo joni Busayri wi e deftere mum Burdatul Mukhtar wa kayfa yudriku fi dunya haqiqatahu qawmun niyamun tasallaw anhu bil hulumi. ɗum ɗo ene gayi fof wa kayfa yudriku fi dunya haqiqatahu ko istibadu wondi o istifhamu o holno heftirta haqiqa nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e aduna ɓe ganduɗa ko qawmun niyamun ko yimɓe ɗaniɓe tasallaw yondiniɓe anhu ga nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam bil hulmi e koyɗi. ɓeɗo hono keftirta haqiqa nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wallahi ɓe keftata. O yimi ɗo joni ko hadis annabi wi annasu niyamun ida matu intabahu. Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi yimɓe fof ko ɗaniɓe honde ɓe pinata so ɓe maayi. yimɓe ɗaniɓe noon holno keftirta haqiqa nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wuɓe donki heftude nelaɗo Allah kiɓa noon yimɓe maayiɓe masalan ndeke haqiqa nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam heftota ko holi keftuɗo haqiqa nelaɗo Allah tagɗo nelaɗo Allah o goto hefti haqiqa nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. ko heddi ko kay ko wawa heftude ay oɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o ngol ɗo jimol joni nde min gari nde eɓe jiiɓa ngol ɗo jimol ngol Seydi Alhaji Malik wi o wi kanko Seydi Alhaji Malik o wi e jimol ngol koɓe kalannoɗo joni ko min kulli wasfin hamidin haza afala tafdilin raja'ul baraya yawma muzdahami. Seydi Alhaji Malik wi min kulli wasfin hamidin kala sifa tan biyeteɗo ko jettaɗo min kulli wasfin hamidin kala sifa tan mo ganduɗa ko jettaɗo kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam holli sifa jettaɗo sifa yettete oɗo manan ko ganɗo oɗo ko dokkowo o ko joɗɗo o ko moƴƴuɗo jikku o ko jambaro o awɗi ila akhiri tan manan kala tan sifa biyeteɗo oɗo sifa ko jettaɗo haza af'ala tafdilin raja'ul baraya. oɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o fandini e sifa he ko wiyete af'alu tafdil holi ɗum so mbiyata ala sifa o neɗɗo o de ko tedduɗo nelaɗo Allah ɓuuri teddude e makko
so biyata oɗo ko gando nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓuri mo andude so biyata o ko dokko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓuri mo hewde dokkal so biyata o ko moƴƴude jikku nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓuri mo moƴƴude jikku dendagal tan sifa tan jettaɗo nelaɗo Allah haza afala tafdili annabi sallallahu alayhi wa sallam o fandini hen ko ɓuri ko wiyete afalu tafdil fi afalu tafdil nahwiyankoɓe ne gandi ɗum woni ko kalɗen ɗo joni ko ɗum woni afalu tafdil ay oɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam no pamirten on jiɓeɗo maddahina en mantoɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbiya nelaɗo Allah kal bahri to banggue masalan manan dokkal ɓe mbiya nelaɗo Allah kal badri to banggue yodde annabi na nande lewru ɓe mbiya nelaɗo Allah kal shamsi to banggue annora nelaɗo Allah na nandi mana e nuuru manan samsu ɓe mbiya ɗum ɗo ɓe jaggal nelaɗo Allah no wayno kat masalan hono tarafil masalan ko yima ko ɓe jimanno ɗo ko manan mo wayno kal zahri o annabi no wayno piindi ndi ko fi tarafin wajuhu shabahi tasbihi o ay ɗo ngol ɗo nandingol paamen ulama en mbi manam joom ɓuratul absar o wi ngoɗo tasbihi woni ɗo ko jumre o wi ko fuujade woni ɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam fotani nandidinede e lewru nelaɗo Allah fotani nandidinde en andidinede e nangue holko waɗi noon ko nelaɗo Allah fonno wonde musabbahun bihi la musabbahun ulama ulmani mbiyata gueɗe ɗe ko nayi musabbahun e musabbahun bihi e wajhu tasbih e adatu tasbih ɗeɗo gueɗe nayi goodi e nandidingol no mbirata joni manan zeydun kal asadi kaari omo wayno mbarodi tattakri ay zeydun o wiyete musabbahu kala asadi o wiyete musabbahun bihi kaaf o wiyete adatu tasbihi holko woni wajhu tasbihi o yeeso nandidingol fi shajaati ɗum woni e cuusal sa wi kaari ina nandi e mbarodi tattakri a jaggimo a waɗimo musabbahu ay mbarodi mo nandidinɗamo on musabbahun bihi o to wajhu manan tasbihi o yeeso nandidingol ngol jabaragal ngal ina wayno mbarodi ndi kañum ɓurimo suusde o nandidina noon e ndiɗo mbarodi ɗum woni manan tasbihi holko foti wonde fonno wonde ko albadru ka rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assamsu ka rasuli sallallahu alayhi wa sallam manan fofo albahru ka rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fonno wonde ko lewru ina nandi e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam lewru ndu wona musabbahu annabi sallallahu alayhi wa sallam wona musabbahun bihi ɗum ɗo e bawɗe Allah o joom ɓuratul absar ina aadana yaari en mbiya annduɓe e fofof mbiya nelaɗo Allah dey no wayno lewru nelaɗo Allah dey no wayno nangue nelaɗo Allah dey in cuusal emo wayno barodi kono noon foti wiyeede o wi ɗum ko haɗa ko juumri woni ɗo foti wiyeede ko lewru dey ina nandi e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam eyi ɗo no gonɗi wonno nelaɗo Allah ɓuri yodde e lewru ndu fa jawharul husni fihi gayru munqasami ɗum woni ko ɓe janggatnoɗo joni e Burdatul Mukhtar ay kanŋe joɗgol ko wiyete yodde annabi sallallahu alayhi wa sallam no wi fofof lewru noon wiyeede annabi no nandi e muɗum ɗo ko jumre woni ɗo holno foti wiyeede lewru ina nande nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam annabi wiyeede no nande maayo ɗum de kadi ko jumre woni ɗo holi waddude tasbihi oɗo to banggue dokkal aɗa andi maayo garɗo fof tan itta ƴeftat tan ɗon ndiyam nan ɗon kono noon haqiqa ko maayo ngo foti nandidinede e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam saabi dokkal nelaɗo Allah ngal ɓuri ko maayo ngo hokkata ko ina foti famede ɗo oɗo husnu manan lewru joɗgol lewru ko mustafadun min husnihi sallallahu alayhi wa sallam on jii joɗgol lewru ngol holɗo ngol itta e joɗgol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam
wonji dokkal maayo ngal ko mustafadun manan min i'da'ihi sallallahu alayhi wa sallam wonji maayo no hokkirtani holɗo itta e dokkal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wonji nuru samsi annora nangue no way jalbude ni holɗo itta min nurihi sallallahu alayhi wa sallam Busayru ma on jimo yeeso e nder nde defte o wi